holno yimbebe ngartirta e jerende e holko hadma wadandebe do be ngoni e jamde de gittade de e sengeje de holdo pay e holno foti jerende marete e so tawi mahobe mahi ngayni holto be jobete holko be jobete holno be jobirte fuddorade Isa Dia Suleiman Zilsakom Jibril Jawara Mbondi Chama Dabo Amar Baba Jabi et Lassana Sidibe bedo mbi ko candidatji election le 23 janvier ko ardi fof wuro cike yidde wuro ngo changement ma artan itta wonki mun waday kayit jolna dum e seret gawji rokon yondugnu ko ardi pop moné mon kala hami namdi dum plan jerende neni ko odo entreprise jogori madi dum so tawi ene wondi e nundal ene wondi e transparence hunde lamde mbele yo yimbe be gandu ko yehere ko fotana wonde jabol mi jaggani ko ma haddum ko